إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المؤلف رحمه الله: وعن جابر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يأكل أهل الجنة فيها ويشربون ولا يتغوطون ولا يمتخطون ولا يبولون، ولكن طعامهم ذلك جشاء كرشح المسك، يلهمون التسبيح والتكبير كما يلهمون النفس. رواه مسلم. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. En tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende, yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokkin en kan diina, o tabintina en e hoore makka, o ƴetta en e nder makka kadi. Allahumma amin. Wallifiiɗo, yo Allah yurme en, yurmina mo, o udditano en dambugal fii sifagol ɓangingol ko Allah eɓɓani, o heblani, o preparani gomɗinɓe ɓen ka aljanna. Neemaaji wonɗi ka aljanna ɗin, moƴƴereeji ɗin, ngurndan ko honno wonɓe ka aljanna ɓen, ko honno ɓe wuurirta. En tori Allah, yo Allah waɗ en e maɓɓe. O addanno en yoga e aayeeje tindinayɗe ɗum ɗoo, ko Allah sifii kon moƴƴereeji ko o prepari ka aljanna fii yimɓe gomɗinɓe ɓen. Hannde ko maakuuji Nelaaɗo ɗin kadi ko o sifi kon aljanna on, e yimɓe aljanna ɓen, e ko ngurndan maɓɓe ɗan ton, ko ɗum ɗon o woni e yewtude en ɗoo. Addi o hadiis ɗoo, ko oɗo watti 1880. Oɗo ko Jaabir bin Abdullah woni ko fillii mo. Jaabir wi'i, Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam maaki: "Ya'kulu ahlul jannati fiha." Yimɓe aljanna ɓen, ɓe ñaamay ka nder aljanna ton. Wa yashrabuna, ɓe yara. Ni wa yashrabuna fiha. Non nun kono, Arabu ko heewi kon, si tawii ko sifa ɗum ɗon feƴƴi, ɓe yondinora ko feƴƴi kon. Ɓe yaray kadi ka aljanna ton. Ton ɓe ñaamay, ɓe yaray. Kono, eɗen anndi enen ka aduna gaa, mo ñaami yari, haray no woodi lowre heednde ɗon. Ko yahugol ka hurgo njano e ka hurgo to soofo gaa. O wi'i kono ton, "Wala yataghawwatuna," ɓe yahataa hurgo njano. Ɓe kabinataa, ɓe yahataa kabine few. "Wala yamtakhituna," ɓe ñittataako. Mukhaat ko durmaaji yaltayɗi ka kine, yaltataa e maɓɓe ka kine. "Wala yabuluna," ɓe bawlataa kadi, ɓe yahataa hurgo to sooko kadi few. Ɓay ko ɓe ñaami ɗoo, ko ɓe yari ɗoo, ko honno ɗum yaltirta ka ɓanndu maɓɓe? O wi'i, "Walakin ta'amuhum," ko woni tun njaram maɓɓe, ñaametee maɓɓe on, dhalika, ɗum ɗon, jusha'un, ko a'etee, ko a'ugol ko won e gaz, si ɓe waɗi, wona gaz yalta. O wi'i, "Ka rashhi al miski," wano tiiri miski pompirte, wano henndu, so a pompi parfum, no henndu ndu yarata non, iwa e ɓanndu ma yaha, yaltira non, haa tawa alaa huunde lutta hannde kadi. O wi'i ko non ñaametee maɓɓe, no njaram maɓɓe ɗan, ko non yaltirta ka ɓanndu. Wano gaz ni, ko non yaltirta. Ko honɗum yaltinta ɗum? O wi'i, "Yulhamuna," ɓe longinte, "at-tasbiha," subihinagol, "wa takbira," e mawningol Allah. No si ɓe wi'i tun, "Subhanallah, alhamdulillah," ko non ko ɓe ñaamnoo kon e ko ɓe yarnoo kon, batte mum ko non yaltirta. "Kama yulhamuna nafas," wano ɓe longinirte non foofaango, wano ɓe anndinirte non ko honno ɓe, wano neɗɗo anndini ko no o foofirta, neɗɗo no foofirta ni, automatiquement no o foofirta ni, henndu ndu yalta, ko non kadi ko on tigi ñaamata kon e ko yarta kon toon, si woni ɓanndu ndun tawi alaa haaju e mum hannde kadi, ko non ɗum yaltirta. Wonaa wi'ugol ko yahugol ka hurgo, e yaltira wano anndirɗen enen few ka ngurndan ga ñaametee e ko yaraa kon, ko honno yaltirta. Oɗo hadis o filliima ko Imam Muslim. Hadis heen ɗon on kanko watti 1881. Wa an Abi Hurayrata radiyallahu anhu, ittama e Abu Hurayra, yo Allah weltano mo, weltano sahaabaaɓe fof, wattida e maɓɓe. Qaala, o wi'i, qaala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Nulaaɗo Allah on maaki, qaala Allahu ta'ala, Allah toowuɗo on wi'i, a'dadtu li ibadi as-salihina, mi heblani, mi préparani wonande jiyaaɓe am moƴƴuɓe ɓen ka aljanna, neemaaji, ko foti, ko naftorte, ka hoɗete, ko fijirte, ko huutorte, ma la aynu ra'at, ko yiitere yi'aali, wano mum haa hannde. Haa hannde yiitere yi'aali sifa ko woni ka aljanna kon. Kala ko yiɗen ko labaa, ko moƴƴi, ko foti, ko duncitorte ka aduna ga, aray ɗum ɗon e ko woni ka aljanna kon no ɓurdi buy, ko woni ka aljanna kon no ɓuri ɗum. Wala udhunun sami'at, hay nuugu nanaali haa hannde sifa ɗum. Goɗɗo sifanaaka haa ɗum woni, mi faami, mi anndi, mi anndi ko non woni. Sifa muɗum nanaaka haa hannde. Bal wala khatara ala qalbi bashar. Hay ɗum, hay miijo, sifa ɗum ɗon, miijo jolaali, miijo ko woni ka aljanna kon jolaali e ɓernde neɗɗanke hay nde wootere. O maaki, waqra'u in shi'tum, so on faala jannge ko Allah subhanahu wa ta'ala wi'i kon ka deftere makko, fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jaza'an bima kanu ya'malun. Fala ta'lamu nafsun, wonki anndataa, ma ukhfiya lahum, ko ɓe maranaa kon, ko ɓe suuɗanaa kon ka aljanna, min qurrati a'yunin, immorde e ɓuuɓan gite. Ɓuuɓan gite ko ko neɗɗo yi'ata ɓernde mum waalo, o yi'a tun tawa himo welti, tawa ko sifa ɗon tigi o faalano. O wi'i ɗum ɗon jaza'an ko njoddi bima kanu, ko ɓe laatino ya'maluna, hiɓe golla. Bi maana Allah subhanahu wa ta'ala o wi'i e o aaya ɗo, wonki anndataa ko Allah marani ki kon, ko ɓuɓɓinta ɓernde, ko waltinta ɓernde, ko welata wonki ka aljanna, goɗɗo anndaa, e hay gooto anndaa. Ko tuma yi'oyaa o, ɗum ko njoddi golle non. O wi'i, jaza'an bima kanu ya'malun. Ɗon en fote wattande hila. Ko njoddi ko ɓe wonno ɓe golla kon. Salagol gollugol ko yamiraali golle kon ka diina. Salo accugol ko haɗaa kon. Wi'a tun Allah ko moƴƴo, Allah ko moƴƴo, no Allah tagiraali en fii lettugol en. On tigi hoyɗay wonde, ene e hoore makko. Oɗo hadis, taban aaya on ko e suratu Sajda woni, kanko watti 16, hadis on ko fottaaɗo e sellugol mum. Hadis heɗɗo on, kanko watti 1882. Wa anhu, fayin ittama kanko Abu Hurayra radiyallahu anhu, qala, o wi'i, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Allah o maaki, awwalu zumratin yadkhuluna aljannata ala surati alqamari laylata albadri. O wi'i, awwalu zumratin, guwere aranere nden, ma mojobere aranere nden, ma jama arano on, ma innen, ani, naatooɓe aljanna ɓe, ɓe jogii darajaaji. Ɗin darajaaji ɗon ko senndeteeɗo, inne jooni awa, ɓee ɗoo, zone A on, zone B on, zone C on, ani si wano ƴawgol ka avion je. Taban ɓe VIP ɓen ko ɓen taw wonɓe e business class. Business class ko ɓen taw fuu daroto, ko ɓen non taw feƴƴata. Ɓen ɗon ɓe pooɗay saako e maɓɓe, ɓe naatoya. Haa ɗon ɓe annda gasi fes. Ɓe war, ɓe ferma rideauji maɓɓe ɗin. Gollooɓe ton ɓe, ɓe daroo ka dambugal maɓɓe ɗon, ɓe na awa onon économie. Awa bisimilla, économie kadi. Ɗon kadi ɓe waɗira nokkel ko zone ji, zone ji. Bi maana naatuɓe ka aljanna ɓen ko groupe aji, groupe aji. Groupe arano on, ɓen no woni ka VIP tigi tigi. Ɓee ɗoo ɓe naatay ka aljanna ala suratil qamari, tawa hiɓe e mbaadi lewru, janten ndin lewru Laylatal Badri, jemma leelewal. Jemma leelewal ko jemma 14 no jaaƴi 5. Ko ɗon Albadru hanndu timmi fes. Ɓe anndi lewru ndun, nde ndu fuɗɗoo ka daragol hara ko keeɗum. Waɗi wa laañu bokku tun ni. Janngo ndu ɓeyda njanndude, faɗɗi janngo ndu ɓeyda njanndude, faɗɗi janngo ndu ɓeyda njanndude. Ko noon ndu janndira, ndu janndira, ndu janndira haa nde no wi'ee hewtoyi ndu heɓi 13, tawa fuu ndu wulliɗi, ndu fuu mayru ndu yaltiti. Ko ndu ɓurata wonde kadi timmi ɗon, 13, 14, 15, 16, 17. Ko ɗum ɓe innata ayyaamul biid, ñalawmaaji daneeji. Ndu fuɗɗoyno kadi ɗuytagol, ɗuytora gokkun, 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 haa wontoya kadi keeɗum, haa ndu accita yi'aade. Idan fewndu kadi ɓuri jalbude ɗon, ɗon ndu wiyetee Albadr. Ɓee ɗoo naatooɓe aljanna, artotooɓe naatde ɓen, on groupe ɗon, jalbeendi maɓɓe ndin no wayi wano ndun lewru. Summa alladhina yalunahum, refti ɓen heeduɓe maɓɓe groupe ɗin mo, jalbeendi maɓɓe ndin, ala ashaddi kawkabin durriyyin fi samai idaa'atan. Iɓe woni e no ko ɓuri tiiɗude, ɓuri sattude hoodere wiyeteende durri, jalbugol wonde ka asama. Ani hoodere no toon, kawkabu durri. Nden ɗon koode ɗen fof ko nden ɗon ɓuri jalbude. Mi anndaa sinaa nde wiyetee jaawiire nden. Jaawiire nden, ko nde ɗo heedi e lewru ndun jalbugol. Oo ɗoo deuxième groupe, ɓe naata aljanna tawa geese maɓɓe ɗen, ko ɓe jalbi kon, so a yii ɓe a sikkay ko nden hoodere ɗon. O wi'i ɗum ɗoo ko jalbi nin, ko ŋari kin ni, anndi jalbugol hentoo, no jeyaa ko ɓeyta ŋari. No ɓuri niɓɓutugol, ya, kaari no niɓɓiti de, ko yeeso ma no niɓɓiti, no niɓɓitani ni. Hey, ko yeeso ma no henti. Ha, hannde noon, hannde ko yeeso ma no henti de, hannde ɗa jalbi de, hannde ko ɗum waɗi? Mbari, hannde ɗa welti de, mo, hannde ɗo yeeso ma ngon no holli wonde hiɗa selli, hiɗa welti. O wi'i kono laa yabuluuna, ɓe bawlataa ton, ɓe yahataa ton hurgo tosooko. Wala yataghawwatuuna, ɓe yahataa hurgo njano. Wala yatfuluuna, hay ɓe tuttataa, haɗa pocoki, pocoki, o tutta ɗum. Wala yamtakhituuna, ɓe ñittataako. O wi, amshaatuhum dhahabu. Amshaatuhum, musht, jam'u musht, ko ɓe peeñorta, adh-dhahabu ko kaŋŋe, wa rashhuhum al-misku. Nguleendi maɓɓe ko lakkere, ko goɗɗo heɓata lakkere, hara no waɗi ɗuma toɓɓoy, toɓɓoy, e ndiyam. Si neɗɗo jooni waɗi, yani, ngulaama, lakkaama, tawa ene waɗi baadoy, baadoy ndiyam. E rash, ɗum ko misk, haray no uuri ko tiiri misk, ko ɗum yiyata ka ɓanndu maɓɓe, ko yalta ka ɓanndu maɓɓe ko. Wa majamiruhum, ko ɓe urnorta kon, ɗum woni, cuuraay maɓɓe on, al uluwatu, ko uud, ko uurateeri, yaandi e ko ɓuri uurude kon. No anndi, ko moƴƴinirtee ga, parfumji kon, ko uuri kon, ko misk, e uud, e amba. Ɗiɗo no jeyaa e uuruɗi moƴƴinirteeɗi ko uuri kon gila neeɓi. Oɗo, uluwatu ko ɗum, ko uud. Uud, ka lasli mum ko leggal. Ko leggal uurungal, ina ɓe itta ɗe Inde. Inde no jogii ɗen leɗɗe moƴƴi, e Europe kadi ɗe woodi. Ko ɗum ɗon moƴƴintee, tawa si sunnaama, hara no uuri moƴƴi, no moƴƴinee, kadi hara na cuuraay ko sunnirtee ko, hara ko parfum wujeteeɗo. O wi, azwaajuhum, sonnaaɓe maɓɓe ɓe, al huurul ayn, ko hurulayniiɓe, hurulayni. Ana noon wiirata, hurulayni ko njanɗa giteeɓe, ɓawla colli giteeɓe. En sifike ɗum ɗon hanki. Kamɓe fof ala khalqi rajulin wahidin, iɓe e ka fotugol, iɓe woni e mesure e fotugol gorko gooto. Bi maana, na oɗa hino sembi haa, oɗa no sewi haa, oɗa no juuti haa, oɗa no raɓɓiɗi haa, oɗa no ɓawli haa, oɗa no rawni haa. O anndi, so a yahi ka yimɓe buy woni, a wattanii le no yimɓe ɓen, no Allah tagiri yimɓe ɓen non, forme ji yimɓe ɓen, taway différent no woodi moƴƴi. Tawa woɓɓe no njanɗi haa no yaara kara. Woɓɓe no sewi haa fayda e wuttuɗaa ruuyay. Woɓɓe no juuti haa feƴƴiti, no hogi. Woɓɓe no raɓɓiɗi haa acci wattande yila e ɗum. Ko mi wiyata Angola, min cippi Addis Ababa, ka aéroport. Tawi noon mi wona e ɗon par leere 5. Mi jooɗi, Allah itti tun haqqille am. Mi daari yimɓe noon, aéroport o no jogii yimɓe moƴƴi. Jeyaa e aéroport ji Afrique ɗo ɓurɗude yimɓe. Miɗo jooɗi, mi wattani le yimɓe no rewa feƴƴa. Woɓɓe tawa no yaara kara ñetti, ñetti, ñetti. Woɓɓe tawa no fanɗi no e piti, pele, pele, pele. Mi jooɗi ɗo mbaɗa nden leere 3 fof, leere, ɓati leere 4. Kono no domoni ndaaro. Min mbaɗa yetti Allah. Njanɗa haa feƴƴiti, fanɗa haa feƴƴiti. Idan, kono ka aljanna, na no wayi, sakko na, yi'a goɗɗo forme makko ina, fotno hara min kadi ara, ko o taayi ɗo mi jogino. Fii wota yimɓe ɓen sunu, si ɓurdi tun, ɓura ɓen sunoto. Ɗum kan sikke wala. Kala ko ɓurdi, si ko ŋari ɓurdi, ko darnde, ko jawdi, ko laamu, ko ɓuttu, teddungal, kala ko ka ɓurdi tun, haray wonɓe senngo ley ɓen no suni. No yelino kamɓe kadi hara ɓe hewtayno dow ɗa. Ko ɗum waɗi fow ko taayi gooto. Ko taayi gorko gooto. Fow ko menoa ko usine moƴƴini. Fow ko numéro gooto. Ala surati abihim Adama. Ɓe fow ko e mbaadi ben maɓɓe Adama, e junndi ɗin, 60 zira'an fi sama. Ko sogone 60 yaara dow. Yani ɓorde ka teppere. Wiigo jooni telen dow wiyete fi sama. Ɓorde ka teppere, si a waɗi hari law, eɓɓugol junndi e yanji wonaa centimètre. Ko zira, zira ko sogona. Ɓorde ka soɓɓundu junngo ɗo heɓi ka hoore honndu ɗo, honndu ɓurndu juutde ndu. Ka no hatti ɗo, e soɓɓundu junngo, ko ɗum ɗo wiyetee zira. Si tawii ko a mesiri, yani baaba men Adama darnde makko nde ko sogone 60. Jaga mo juutuno de, so arino e ɗin cuuɗi men ɗo fof o heƴataano mum. Puisque sogone 60 ko mètre 30, 30 mètres. Ɓay sogonal ngal ko feccere mètre. Anndi mètre on ko ɓorde ɗo ka kulkulngel ɗo heɓi ka honndu ɗo. Si tawi jooni ko neɗɗo juutɗo wano min ni, so addi jooni centimètre, a waɗi mo ɗo addi haa nde mo hewta ɗo, tawa woni 1 mètre. So addi haa ɗo, hara woni feccere. Ngam ɓe fow ko o taayi ɗo ɓe jogi. Alaa goɗɗo goo mo tawata ko 70, maa goɗɗo ko 30, goɗɗo ko 50, fof no fota. Oɗo hadis muttafaqun alayhi, no fotta e sellugol makko ngol. Wa fi riwayatin lil Bukhari wa Muslimin, no woodi e fillaye kadi, kamɓe ɗon hiɓe filli fillaye goo, ɗon ko on lan maaki e on ɗon fillaye, o maaki aniyatuhum fiha dhahabu. Miran koy maɓɓe koy ton dunkitortee koy, verre hoy koy, assiette hoy koy, e cuillère hoy koy, ɗum ɗon fow ko kaŋŋe. Ɗum ɗon fow ko kaŋŋe, wa rashmuhum al misku. Ko ɓe yaltata e maɓɓe kon, ko ɓe uurata kon, ko ɓe pompitorta kon, ko tiiri miski. Wa li kulli wahidin minhum zawjatani, gooto kala ko ɓuri fanɗude kon, no mari sonnaaɓe ɗiɗo. Ɗum ɓuri fanɗude. Ton tawhidun nisa alaa ton. Waggol debbo gooto tun, gooto tun. Ana woodi woɓɓe ɗo ɓen, nahnu muwahhiduna. An fi babi nisa'i muwahhidun. Ka sonna menen gooto, menen gooto gayni. Ton ko ɓuri fanɗude kon, ko on tigi mari haray ko sonnaaɓe ɗiɗo. Hakkee ko ɓe henti, ko ɓe jalbi, ko ɓe laba, yura mukhu saqihima min wara'i lahmi min al husni. O wi mbuso belenji maɓɓe ɗi yiirete ka ɓaawo teewu, maanaa teewu on ko transparence, no henti, haray ɗa reeni hay mbuso kon, sabu ŋari ɗin laɓe gon kon. Anndi jooni ɓe moƴƴina wano montorji, haray a reeni machine oy koy fof no memminorto nder ɗum. E moƴƴina piiji jooni haray ko buumɓe, ko woni nder ton ko buumaaki, no yi'o. No henti, no yi'o. Maanaa ko ɗum ɗon hakken ko ɓe jalbi, haray ɓe reeni hay mbuso kon ko honno waalori e ɗaɗi ɗin fof. O wi sabu ŋari. O wi, "La ikhtilafa baynahum." Yeddondiral, luutondiral alaa hakkunde maɓɓe kamɓe siiniraaɓe ɓen. Wala tabaghuda, tikkindiral ngol alaa. Siiniraaɓe, monondiral ngol, piita piiji, wi'a ɓen ɗo ko oɗo yiɗa, oɗo mi salla jaɓi, ko toon tun ɓe yaarata, menen ɓe yaarata kan ɗo, hiɓe accitiri mi nii, hiɓe waɗi mi ɗum ɗo, ɓe waɗi mi kon salla jaɓi, men huwondiray. Ɗum alaa toon. Alaa hakkunde siiniriiɓe ɓen, alaa hakkunde yimɓe aljanna ɓen fuu. Moodi kaari, ko waɗi mi kon, si Allah jaɓi, ɗum ɗon, mi accirta ɗum ɗon nii. No jeyaa ko welnata ngurndan yimɓe wonduɓe ɓen, haray ɓe welni. Ɓe tawata won tentini ka nder suudu ton. Si wonɓe ka nder suudu ɓen ɓe weldaali, ko ɓe mari jawdi wo, ko ɓe laami wo, ko ɓe mari teddungal wo, haray neema on no manki, haray ɓuttu on no manki. A wonɓe huwondirde ɓen kawtal ngal, ɗon ɗon kadi si tawi weldigal alaa, gooto hollata oya mboddi, haray ɗon kadi, haray neema on timmaali. Ɗan ɗon no jeyaa e neemaaji aljanna ɗin, sonko alaa, haasidaaku alaa, ngayngu alaa, anndi ko addata ɗon kon, ko an hiɗa mari min mi mara, ma a ƴettii kon an, a tooñii lan. A heɓi, a ɓurii lan, hay sa tooñal lan, kono a farnori, a holli wonde hiɗa ɓurin mi. Ko ɗum addata konnaagu. Kono sinaa ɗum. O wi qulubuhum, ɓerɗe maɓɓe ɗen, qalbu rajulin wahidin, ko ɓernde neɗɗo gooto. Anndi ɓernde maa nden, nden ngoya senngo ɗa añataa ngoya senngo. Ngoya senngo monantaa ko ngoya senngo ga. O wi, "Yusabbihuna Allaha," iɓe suɓinano Allah, "bukratan wa ashiya," bimbi e kiikiiɗe. Iɓe, "Subhanallah, subhanallah, subhanallah." Wallahi, son sa, ɓay neemaaji no ɗuuɗi, ɓe ndaara e kala ko ɓe ndaari, ka ɓe ndaara ɓe na, "Subhanallah, en ba Allah moƴƴi ke meɗen, en ba Allah neemini en." O wi, o firi ko ɗum ɗo woni, o wi qawluhu, ban wandi ɗi o riwaya ɗo, Imam Bukhari, Imam Muslim fof no filli. No woodi ko ɓeydi e oya riwaya maɓɓe ɓaawo ga. Jooni noon mo firde konguɗi e mettuɗi fii ɗin arɗi ka hadith. Wa qawlu ala khalqi rajulin wahidin, rawahu ba'duhum bi fathi al-kha'i wa iskani al-lam. Woɓɓe goo ko ni fillori mo, ala khalqi, kha on o masire dow, lam on o waɗe kowal. Ɗum woni tagudi. Ɗum ɗon ko tagudi. Wa ba'duhum bi dammihima. Woɓɓe goo ɓe fillori ala khuluqi rajulin wahidin, jikku. Tawi khalq ko tagudi, khuluqu ko jikku. Hoy ɓe jogii jikku neɗɗo gooto, yani mo yiiɗaa o, mo huwondirɗaa o, a sikkay ko oɗa huwondirɗaa. Ɓe fof ko jikku gooto. Naa wiide oɗo, ɓeɗo no moƴƴi jikku, kono ɓe min adduno huwondirde. Ɓen non ko Allah anndi kon to men serti. Ko ɓe fof hiɓe tagudi wootiri, jikku gooto. O wi, "Wa kilahuma sahihu." Kanji ɗiɗi non, maana majji on no selli. Si a tawi a ƴettiri ka tagudi, ka taayi, ka forme, ka ŋari, ɓe fof no waawi wa usine gooto ko moƴƴini, ko fof ko numéro 1. A yiyata e tagudi e oɗa, ko alaa e oɗa. A yiyata toon waɗɗo toosotinde. A yiyata toon jukkuɗo. A yiyata ɗon kaanuɗo. A yiyata raɓɓuɗuɗo. A yiyata ɓawluɗo. Enen couleur ji ɗin ko différent. Taille ji ɗin ko différent. Piiji ɗin fof no serti. A yi'ay woɓɓe goo fotay ɓe nannduɓe, kono si a ɗoɗɗini adda ɓen tun a taway sertay jooni. Kono kamɓe ton telen ka tagudi fof ko gootum. Jikkuuji ɗin, enen jikkuuji men no serti. No woodi ɓe Allah moƴƴini jikkuuji muɗum haa tawa so huwondiri, sago ma nayon sertu. Kono no woodi woɓɓe goo ko subhanallahi. Ka aljanna ɗum alaa toon. O yiɗi ɗo ɗiɗi noon, wo maana majje no selli. En torike Allah subhanahu wa taala, Allah waɗu en e ɓen yimɓe aljanna. Allah naadu en ka aljanna, luttina en toon. Allah waɗu en malaaɓe. Yo Allah jaɓan en ndu lewru suumayya. Torike Allah, Allah tawnu en fuɗɗagol ndu lewru. Yo Allah tawnu en kadi timmode mayru on. Yo Allah arsuku en rewgol mo e mayru. Dewe ɗe o yiɗi o yarli ɗen, o jaɓana en ɗe kadi. Ka hoorugol e ka juulugol e ka waɗugol sadaka, ka janngol Qur'an, e waɗugol moƴƴereeji ɗin fof. Allah waɗu en malaaɓe. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina.